Nyoni efere goma moloti nenye bayaduma Abdullaahi nyoni efere goma moloti nenye bayaduma Abdullaahi nyoni efere goma moloti nenye bayaduma en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawnde nogasenayi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi ɓataake men wasiyyo carika musidɓe tedduɓe eɗen nelda duwaw musidɓe men julɓe bandiraɓe men julɓe wonɓe ɗannungal oɗo saaha mo gonɗen faadi toon to makkatul mukarrama ngam rokkoyde farilla mo allah yamiriɓe an joguiɗo kattanɗo yaade makkatul mukarrama yaha timminoyi kajja umra ndoga safa e marwa ñagoɗa moƴƴa moƴƴina daroɗa arfa eɗen gandi ngol kirndol yonti ɓe dawat ɓe kirdat laaɗinana lumbo e hakkude duule ngam yaɓande toon to leydi teddundi ɗo wiya ummul qura ɗum noon ɓen yahoɓe ɓe worɓe e rewɓe ɓe kala eɗen neldaɓe duwaw eɗen mbiyaɓe laawol jaam laawol ɓural laawol ndenka laawol kisal ɓe giwa e galleji mabɓe e gure mabɓe e leyɗele mabɓe jaam e kisal ɓe ɗala ɗon jaam ɓe jaha toon to Arabie Saoudite to makkatul mukarrama ɓe jetto toon e jaam ɓe tawa toon jaam ɓe kajja e jaam ɓe umra e jaam ɓe jaɓani pop teni kadi Allah ɓeydana men jaam ɓe ɗala toon jaam ɓe garta e jaam ɓe tawa jaam jaam duumo e pittali men kala weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe e nelda oɗo hen duwaw dendagal hajjiyankoɓe kala musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe eɗen gandi hande ko aljuma eɗen ɗamini noon hutbaji almameɓe men e sernaɓe men e wajotoɓe men kala eɗen ɗamini hande hutba mabɓe wonata ko actualité ji dogoje nder leydi Sénégal ko fate banggue pooɗe ndure hakkude laamu ngu e lundiɓe laamu ngu luural gongal ɗon ngal kamɓe kala koɓe julɓe lundiɓe laamu ngu ko julɓe ɓe juulata koye jamaji ɗi e jumaji ɗi laamu ngune koɓe julɓe ɓe juulata koye jumaji ɗi e jamaji ɗi hande noon e nder leydi ndi kala wonɓe ɗo eɓe gonani e leydi ndi kala juulata koye jumaji ɗi an almami o noon hande Allah rokkima konngol ko an haalata wona kamɓe kalata sa waɗi audio ma WhatsApp ene wawi ɓe mbasa heɗade sa yalte télé aɗa haala ene wawi ɓe mbasa heɗade sa darima e bedda aɗa waajo ene wawi ɓe mbasa heɗade kono noon
hande sa darima ɗo minbar maɗo a huccite mabɓe kamɓe julɓe ɓe ko an goto hande Allah rokki konngol ya haal an imam o an imam juma mawɗo o an imam juma tokoso an imam hande ko an Allah rokki pop mawɗo leydi nana yeeso ma jooɗi omona jooɗi wa haalata ko an Allah rokki konngol Allah wima noon ko ya haalanɓe joljole gonaɗe ɗe jokka hen enɗam moƴƴina hen ɗum woni khutba koko yimɓeɓe guuri ko haalanɓe ɗum ɓayda ɓene jeesema politicien o nan ɗon dawriyanke o nan ɗon laamɗo o nan ɗon suka ceppowo o nan ɗon mo seppata o nan ɗon luurodirɓe ɓe nan ɗon tikkodirɓe ɓe nan ɗon kamɓe pop aɓene yeeso ma aɓe kuccite e ma hay goto wiyta a hay goto wiyta a ko an Allah rokki konngol ɓayde ko an Allah rokki konngol hande woto feŋo e khutba goto histoire uji ɓooyɗi ɗi naftata men hande tarihaji ɓooyɗi ɗi naftata en hande kelme arab ɗe gandaka ko firete hande ala arte actualité o cumowo leydi ndi jippin ɓerɗe ɗe mem ɓerɗe ɗe waajo yimɓe ɓe duƴƴa e maɓɓe haala Allah ka haala nelaɗo Allah ka ha natay mabɓe haɓe jasbe haɓe goya haɓe ninsa haɓe ganda ndeke yo ndeke koɓe ɓe pewani ɗe ɓe goni ɗo aɗa jogui on fartange waɗɗum almami foti ko jogade dande foti ko jogade konguɗi foti ko jogade hadisaji foti ko jogade ayeje qur'ana ɗeɗo ayeje ɗiɗo hadisaji ɗi konguɗi somo haala ɗi natay ɓernde neɗɗo tayata woya almamin foti jogade on kares almamin foti jogade kares saha kala woynude julɓe wonɓe jeesi mumen goyniraɓe golle mabɓe goyniraɓe baɗe mabɓe goyniraɓe gurdam mabɓe goyniraɓe koɓe guuri ko goyniraɓe ko pawi guite mabɓe ko goyniraɓe koɓe ñamata ko goyniraɓe koɓe ñaƴirta ko goyniraɓe koɓe cohli ko moƴƴi hen ko kollaɓe ko boni hen ko kollaɓe ko moƴƴi ko mbasiɗaɓe ko boni ko dentinaɓe almami yo yetto ɗon almami so yettaki ɗon yo andu khutba makko timmata saabu darɗe nayyi woni juulal tisubar aljuma o Allah itti dar ɗiɗi heddi ɗiɗi ɗe dar ɗiɗɗe Allah itti ɗe wima a wattu ɗum khutba joljole jolaɗe ɗe mbajoɗa hen yimɓeɓe saabu ma dañ ɗo garɗa aɗa haala gulali ne keewi ene wiya yimɓe kerɗe hay goto heɗotako ma dañ ɗo mbaɗɗa audio walla bandama o ala temps ala tuma wawde heɗade heɗotako kono juma o garɗon foof dañat tuma heɗade hay goto jaggata écouteur sukkay noppi mum hay goto jaggata peɗeli mum sukkay noppi mum jomum gueddata iwa juma ka yalta nana jooɗi ne huccitema woto hul haalde haal gonga ulil haq walaw kana murran ulil haq hay so tawi woni ko parti oɗo ko parti ma tooñi an almami o haal gonga o tan ulil haq haal gonga o mbajoɗa yimɓeɓe pindinaɓe hen goynaɓe hen nimsinaɓe hen jogo on kares sa ala on kares ƴeewa ñande hen hande o joguiɗo on kares dokka ɗum julna juma ka an imam o hande sa ala cuusal a ala konguɗi bawɗi memde ɓerɗe sukaɓe ɓerɗe mawɓeɓe ɓerɗe yimɓeɓe ɓerɗe julɓe ƴeew hande goɗɗo baɗono ma ɓurɗoma labtude ɗemgal ɓurɗoma humpitade joljole aduna ɓurɗoma andude actualité ji aduna ɓurma andude ko yahata e leydi ndi ko totta ɗum hande waajo yimɓe khutba o ko famɗi ko kala yowon 30 minutes daña temps wawde haalde sa haali ha gayni téléji ɗi onon joguiɓe émission ngaji ɓe keɓon on image pawon ɗum e téléji ɗi pawe ɗum e téléji e radio ji kene tolno e yontere walla balɗe 15 ha yimɓe kala naata e noppi mabɓe ko ɗum wawi fewnude en ɗum ɗo henna ene artira yimɓe e men ene wacco men ɓayde ko kamɓe garata wona an noddiɓe ko Allah noddiɓe jeehe e juma Allah ko julɗo wo nottima e suudu Allah
ñanden woni aljuma jewtuɗo hen no en ji dawriyanke goto keptinaɗo e leydi Sénégal yiɗino juuloyde juma omo ɓorni wutte makko gendarme kadi mo yaade aɓe ponno accude o yaha jama ɗo so yettima juma o almami o hubbina fitina ñande hen hubbina holko umminta fitina ummina ko annabi sallam wino e hadis mum gummino futina fitina holko Allah haale mum teni o ari julde teni ko gummindo fitina o ari julde o mona yeeso ma an almami o omon ummini fitina omo noddi fitina omo noddi fitina omo nodditi fitina omona yeeso ma teni ñande hen o haalata ko an haalata holko mbiyatamo ko Allah wiye gummindo fitina holko mbiyatamo ko nelaɗo Allah sallam wi e gummindo fitina ayi ɗo Allah rokkima puwa Allah de rokki laamɗo leydi puwa kono kadi Allah de rokki imam almami puwa doole a ala garde corps a ala fetel a ala garnat kono de naatɗo jumama fo heɗoto sa welama haalani ɗum ko Allah wi gonga mema ko yimɓe guuri ko ɓe nanat ɗum noon hande eɗen ɗamini alma meɓɓe kala maɓe hutbin ɗum hande maɓe hutbin ɗum aljuma paaɗo maɓe hutbin ɗum aljuma paatuɗo maɓe hutbin ɗum haaleru ndu maaya maɓe hutbin ɗum haade ɗiɗo sumgoji garde ɗum noon yo Allah waɗanen jaam ɓeydanen jaam ɓeydanen sutura badane seedima nde ɓerdoɗa mborotu newrema dulare ñoñi e feragoma moloti ene ñembaya musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ene jiiɗi darnude association kesso mo jinmi innirde ɗum association de al yatim et de talibé woni mboɗi darnude catal taw yowiti koye gurdam al yatimaɓe kame almuɓe janggoɓe taw ko talibeji almuɓe tokosɓe janggoɓe ngal catal noon jinmi ko an gonɗo Europe gonɗo Amérique gonɗo Asie gonɗo Afrique kalɗo mbawɗa wonde windere nde gonɗo Moyen Orient kalɗo mbawɗa wonde mboɗo yiɗi e kala saaha ƴewtoɗa comci sukaɓe ma ko natti hejje sukaɓe ma ko guppa ha laaɓa mbaɗa e wolis mofta latiji ɗin ɗi sukaɓe ma natti hutorade mofta paɗe ɗen mofta sarbetaji darabuji mbajjuji mofta min jiɗi ɗum min dokkoyma adresse amen nelda amen min nawana sukaɓe almuɓe yeltoɓe julde nana ara kala sukane yiɗi ñantade guilay comci ha e paɗe ɓen alyatimeɓe ɓe gurdaka ɓeɓe ɗaccidaɓe ɓen ngala doole wawde holtinde ɓesguji men haalaka noon ɓesgu goɗɗo mbatten haqqillaji e ɓen koltinen ɓe jonnen ɓe ɗin ñalɗi ɓayde ɓen ngala doole mboɗo ñaaguima an joguiɗo doole o tinno holtinɓeɗe sukaɓe tinno koltinen sukaɓe almuɓe hewɓe ne goodi rokkiraɓe sernaɓe ene jeelo ene ñaama ene jaara paɗe ɓole ne jogui tuuba goota walla tuubaji ɗiɗi walla ne jogui wutiyel gotel ne seeki omo tampi kanko almudo jinnaɓe ko de hay ñamde ñamata sakani codanamo jinnaɓe makko wonɗo goni ngala hay ko ñaami haala ko sodandemo ɓe nene goodi en kaalani joguiɓe ɓe mbaɗanta ɓiɓɓe en ɓe ala kalɗen koɓe ngala ɓe kalɗen ko alyatimeɓe ɓe kalɗen ko almuɓe ɓe ngala ɓe totta kadi almudo mo ala on almudo ne ko luuɗo suudu luyi bool e guure mawɗe ɗe ene ari ɓeydude gandal ene ñaama ne yelene kañumne heɓa hen ko yoɓi luwas heɓa hen ko yoɓi bool ɗo ñamata ɗo
sen mbaɗi ngal ɗo cetal kala ɗo an neɗɗo jooɗiɗo e gure men ɗe saha fof duttoɗa e wolisaji sukaɓe ma ƴeewa tekke ɗe ɓe ɓorontako guppa ha peewa paasa nawana ɓen almuɓe enen pop hande sen beelama wol eɗen mbawi wallude wuuro moon ne waɗi almuɓe ne waɗi alyetimeɓe wuura men ne waɗi almuɓe ne waɗi alyetimaɓe wuuro wongo ngo ne waɗi almuɓe ne waɗi alyetimaɓe sen beelama wallude hande en ballat sa welama holtinde almuda holtinat ɗum sa yi ɗum tan walla a neli neɗɗo ƴettanam misiraji haysoko almuɓe sappo jaaha coodoya haysoko fo mbase o cooda haysoko fo mbase o ñootanaɓe ha yooɗa coodanaɓe paɗe ɓe ɓorno paɗe ɓe ñanto on ñalawma ɓe juula an hoore ma ñande hen holno mbayata ñalawma julde o sa andi a ñanti almuɓe sappo walla a ñanti alyetimeɓe sappo ñande hen hono mbayata hol fierté mo dañata hol cuusal ngal dañata hol faaro ngo dañata hol coftal ngal dañata holno wayata e ɓernde ma ñande hen hayso galle ma layyaki ñande hen holno mbayata nde tawno wadde ko moƴƴi ne weeli wadde ko moƴƴi ne weeli goto men kala yo tinno waɗa ko moƴƴi dewe Allah ne keewi juulde nde ay tiisubaare yo no juula ko Allah yamirma a waɗata ɗum ko yamirore a ala ndimaku a ala darnde a ala doole huccidde Allah mbiya Allah holko saabi mboɗo juula holko firti juula a ala on hattan a ala on sembe takkusana o ko noon futuru o ko noon geeƴe ɗe ko noon subaka o ko noon salli guinade nde ka waɗat ka maccuɗo Allah ko khalifa ma yamirma a waɗat ko alda e wiide holko saabi mboɗo waɗa Allah tagma wanma gorko walla wanma debbo lombi ema haqqille e ɓernde ha mbawɗa wuurde mbawɗa tinde mbawɗa yidde e yiɗede mbawɗa suusde e softude on Allah noon a rewanmo joni noon saɗa rewa Allah ko Allah yima e rewɗum ko beele keɓa bénéfice moƴƴo alay saago daña celol ngol ndewduɗa Allah celol wadde ko moƴƴi celol haalde ko moƴƴi celol yiitande yimɓe ko moƴƴi celol wasiyade yimɓe ko moƴƴi celol ñamminde yimɓe ko moƴƴi celol yarnude yimɓe ko moƴƴi celol holtinde yimɓe mbaadi moƴƴiri ko celine mbayno leydi neɗɗo fof ene wawi ñallude rewde Allah guila subaka taw hay gottinaɗo rewa Allah taw wona tan mi salligini mboɗo juula korkari mboɗo hoora mi dañi haalis mboɗo yaha makka mboɗo ɗi wuttame laafa mboɗo holno komi julɗo mboɗo mi jooɗi tan mboɗo tappa jaɓe tat ala wona ɗum woni dewal Allah de moƴƴuɓe ɓennuɓe ɓe ɓe Allah waɗi suufiyankoɓe ɓe aɓe ndewa Allah kalɗo ɓe jooɗi aɓe jodde ma aɓe ndewa Allah saabu wonkoɓe tindintuma koɓe goni koye rewandema ɗon Allah ɗum waɗi noon dewal Allah fewnide dewgal ko dewal Allah fewnidde ɓiɗɗo ko dewal Allah wurtude neɗɗo oñiɗo ko dewal Allah a nefani oɗo neɗɗo oñiɗo gartirama ho few ko dewal Allah jarowo sangara ha ɗaaro mbadda e mum ha wowma ha suusma mbajoɗa ɗum ha acca ko dewal Allah pooɗo ɗo sigiren ne simmo mbasa ƴettademo mbasa ufnademo mbasa yennudemo pottamo aɗa waajomo haw fewta ko dewal Allah guurɗo e zina jamma e ñalawma so debbo so gorko ndewa e makko hawa acca haw wowma haw yinma wacca ha laaɓa ko dewal Allah ñamminde keyɗuɗo ko dewal Allah jiya neɗɗo ne ñaama ñamde bonde mbajoɗama haw acca yewanama haysoko mburu o ƴakka o wasa ñamde ko ñawnatamo ko dewal Allah jiya neɗɗo waɗa heesal daroɗa hen beele woto dañde cancer de peau woto dañde diabète daroɗa hen woto ñawde haw acca ko dewal Allah dewe Allah ne keewi eɗen gotto neɗɗo adda kokka adda fanta adda kosam adda warga ɗum ɗo fo omo jogori yarde ɗum e reedu makko ɗon e ɗon kaɗamo o yara tan gueɗel gotel o haaɗa hen
goɗɗa koye dewal Allah sabu ko kaɗɗama ko so yarino foof on wawi dañde crampe e reedu makko rendu muusa o daña caɗele o ronko julde sa haɗimo o yari gotel ko dewal Allah neɗɗo ne welama ne rewa Allah kala ɗo woni ɗum noon musidɓe tedduɓe oɗo association ko association mo jinmi moni kala yo wat ko kañum waɗata sukaɓe ma ɓornima comci woni hen ko seeki ñoot guppa paasa nawana almuɓe walla nawana alyatimeɓe codanaɓe latiji codanaɓe keremaji koye ndungu wona jarlitoɗa guitta hay soko 200 000 francs CFA cooda fabion ngaji ha heewa mbiya ɗiɗo fabion ngaji foof hande nawmi tan ko ngal ɗo duɗal gotal nan wuramin ne jangguino qur'ana almuɓe jangoɓe nan ɗon hande ɗiɗo fabion ngaji foof ko toon nawanmi almuɓe mbaala fabion ngaji ɓe mbasa fiɗede ɓowɗi mbasa dañde paali ɓe mbasa ruytude ɓe mbasa dañde caɗele minnene mi itta ujunnaje 10 hande jimmi tan ko sodde leece ha heewa ɗen ujunaje 10 foof wuramin de duɗal qur'an nan ɗon almuɓe mbaala koye carton ngaji ɓe mbaalata koye leydi mi nawa leece ɗe mi rokkaɓe leecon tokosol almudel fof e leecel mum minne holko saabi mi sodata darabuji mi nawanaɓe mi sooda mutuki baluji mutuki nana belgique ha wayno leydi ko toon iwrata so belama ɗon mbawi mbaɗone batoje joɓon transport joɓon douane ara yaltine fecce e sukaɓe lettimeɓe fecce e sukaɓe almuɓe fecce e ɓeɗon ɓe daña darabuji ɓe daña paɗe ɓe daña comci ɓe jooɗa ɓe laaɓa leñol men yooɗa so ɓe jooɗi tan leñol men yooɗat so ɓe ñiddi leñol men ñiddat sabu sa yeehi nokshot a ƴetti oto aɗa fayi Fuuta o fof no woruno kalɗo oto o dari almudel ne yelo wi ɗum mbaɗɗa wima ko yawuru aɗa selli to jeeyɗa wuuro tel no jettirɗa tel sa ƴetti oto tugganma ñordi Sahel ha jettoɗa Bamako kalɗo oto dari so almuɓe gari wimo i tanala mbaɗɗa e tawi alhamdulillah o jaabomo Sénégal ne ko noon e nder leydi ndi kala Gambie ne ko noon Guinéji ɗi ko noon ndeke firti noon sa yeehi Burkina Faso ne ko noon firti ko musidɓe tedduɓe ko enen jonnata suka men nde so tawi ko gonga men eɗen jiiɗi leñol men jonnen suka men suka o almudo somo yelo yo yot waran waɗi jean makko on waɗi simis makko joɗɗo on waɗi paɗe moƴƴe o yelo gawri walla o yelo hunde wonawa taw wonamo ñiddi wonamo luuɓi wonamo saltiɗi ɗum ko enen yawi yaware nde koye men artata aɗa ñanti ha yooɗi aɗa komi pullo aɗa faarno komi pullo oto o gaara joni joni jiya cukalel pullo janggo joguinel wondema nani joni nen koye men en jettima e oɗon aduna oɗo association noon ko association goto kala ɗo woni yo wat ko kañum jeymo goto kala yo wat wonmo wawi holtinde goto kala yo wat wonmo wawi ñamminde goto kala yo wat wonmo wawi yarnude goto kala yo wat wonmo wawi safrude a fotte almudel walla a fotte neɗɗo almude ene jogui uure bonde e koyngal walla e hoore walla e jungo ƴettuma nawmo dispensaire o safro a rewi ɗon Allah a hisi musidɓe tedduɓe batten hen haqqillaji men no moƴƴi moloti enen mbayaɗuma hay ummuma badande seedima nde birduɗa mborotu newrema gueɗal gongal ngal jiɗɗen ɓeydude e yewtere men aljuma hande a neɗɗo baɗowo moƴƴere woto yiito moƴƴere nde mbatta nde ha ɗacca so Allah wurtinma ko ñamminde galle mon jokku so Allah wurnuma ko yarnude galle mon jokku so Allah wurtuma koye wallude miskineɓe jokku so Allah wurtuma koye wasiyade miskineɓe julɓe kala e bandiraɓe jokku kalɗo keɗɗa caggal tan ko moƴƴere mbatta woto yatir caggal neɗɗo yatirta moƴƴere nde waɗata nde caggal neɗɗo kalde yatiri caggal
ya taw ko bonande nde mbaɗanoɗa nde accataɗe yatiri caggal. Kala moƴƴere nde mbawɗa wadde mbaɗanɗa galle ma, mbaɗanɗa joom suudu ma, mbaɗanɗa sukaɓe ma, mbaɗanɗa sehilaɓe ma, mbaɗanɗa yaadiɓe ma, mbaɗanɗa yiɗɓe ma ɓe ganduɗa eɓe a anda yiɗɓe ma eɓe jiɗama kala jokku hen nde tawno ko nden moƴƴere an woni protection ma, ko ɗum woni ndenka ma, ko ɗum wontata garde corps ma, ko ɗum wontata garde corps ma ene haɗa dabrowomo o dabrudema, ko ɗum wontata garde corps ma ene haɗa neɗɗo bonɗo o bonnudema, ko ɗum waɗata garde corps maɗa ene haɗa bonnoɓe ñamde ƴiƴam ma e tew ma. Nde tawno neɗɗo foof ko waɗata ko ɗum woni défense muɗum. Baɗowo moƴƴere woto yejjito moƴƴere nde, kono mbatten haqqillaji e wallodirde, mbatten haqqillaji e wallodirde. Kala ɓurɗoma darde wi ɗum jool, ɓurɗoma gandal, ɓurɗoma dañal, ɓurɗoma fayida, ɓurɗoma yontede, ɓurɗoma gandal heptin ɗum. Annene ɓurɗo o heptin o, goto foof yo heptin goɗɗo o, goto foof yo hormo goɗɗo o, goto fof yo tinan goɗɗo o jaam. Ko saabi kalɗen ɗum. Ɓataake giwruɗen e musidɗo goto almudo, o holliti o ñaaguima duwaw, o yari ayeji o waɗi foof o ronki. E kala saaha seyɗane naata e ɓernde makko hawɗeɓe wadde ko boni, walla haw miijo ko boni, walla haw duwo ko boni. ɗum noon goto e men kala holno wayata, kala ɓurɗoma heptin ɗum, kala mo ɓurɗani heptin ɗum. Jaaɓi yiide yimɓe jindira e maɗa, ittan moni kala gueɗal. So en gaare rendo a rokkama micro haal toɓɓere wotere ɗaccana goɗɗo o ni toɓɓere wonde, kono sa jaggui toɓɓe ɗe fo a haali micro joƴƴinama goɗɗo wiyama yo ar kon haala, a haali ko ponnoɗa haalde ko fonno haalde ko foof adda caɗele. Nde tawno renduɓe meccal aɓe jindira, enen pop ken jangguɓe, en gaare nokku, an so tawi a ƴetti konngol tan a barat min, so ɓooyi e nder ɓerɗamen e amin ndu woni ya ñawwata ar, walla ni ya hangue, walla ya maayi. Ɗum woni ko heftimo ko. E kala saaha ɗum ne ara e makko, ne ara e ɓernde nde, wo andi noon ko gueɗe seyɗade omo ñaago Allah, kono noon ala ko wawi hen. Firti noon ko haade seyɗade nadde neɗɗo, an goɗɗo mo seyɗade natata ha miijoyma ko boni o, micco e nder haqqille ma, jogoɗa pinal andude andi ɗo kadata, kaɗanaɗo goɗɗo, goɗɗo hadanɗo goɗɗo o. Yo Allah subhanahu wa taala wallu en, reena en. Musidɓe tedduɓe, yontere faande ene gasa matañ faƴirten seeɗa to banggue buuɗal yurmeende, kono noon ene gasa saaha kala ma en mbaɗ lefol tokosol ko faate banggue association wallude almuɓe e wallude alyetimaɓe, wallude almuɓe e alyetimeɓe ha ɓenne mbawa tinde gona yeebaɓe, gona weddaɓe, gona werlaɓe. Ɓe jeeya koye société o, ɓe jeeya koye men, ɗoɓe goni kala yoɓe tin koye men ɓe goni, yoɓe ñante, yoɓe jarne, yoɓe jonne, yoɓe mbise latiji. Eɗen mbawi, eɗen kattani enen koof junggo e junggo, so rendi tan wodata ko waɗi, wooda ko woni. Goto men kala koko teddi ko gonga, galleji nana paye mum, dépensuji nana faye mum, ordonnance uji nana faye mum, yimɓe nana nodda partout. Hande min ngala comci, hande min ngala komin ñaami, guesa men tettama, min maayi. Eɗen gandi en fof ken tampuɓe. Kala mo jiiɗa hande ko maayiɗo heddo ko haala wala wasa haalde, mo jiiɗa fof koko teddi nana rondi ha teddi, dondiɗo galle mum o, sa ñaaguima ɗum a warima, ala koye waɗandema haydara. joom dépasse, joom galle, joom ɓiɓɓe, joom rewɓe o ñaguetake. ɓayde enen foof ko noon mbaɗen, heddoto goto foof yo sir seeɗe ko jogui ko ndendinen, wooda ko mbaɗɗen, wooda ɓe balluɗen, ko ni yarata. Yo Allah subhanahu wa taala won ballo. So buuɗal yurmeende feri feeñi feeñjay ɓataake, ɓataake men mawnde nogas e jeeyi korse, ɓataake men carika wasiya, musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar, ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñallane musiɓam tedduɓe.
Jineji njake mamuso dafa Nehirningam ya dedai bata Yulare nyoni efere goma Mulati ene nyemba ya duma